أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. صلاة يرفع الله بها الهمة، ويكشف بها الغمة، ويعز بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Hannde ñalawmaare jumɓaare, 24 lewru Ramadana, hijira Annabi jameɗen Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, diga Makka yahugo Madina, 1447, yaadoore be 13 lewru tataɓru, miladiya danyego Annabi Isa, 2026. En ɗon nder fassirgo deftere Allah teddunde, en ɗo ha ragare suurawol Baqara. Keenya en fuɗɗi fassirgo ayare ɓurndude juutugo ha Qur'anu, wakkati he'ay en, en timmini nde. En fassiri reeta maare, lutti reeta. En ummiran, en loran en jangita nde tawon. Nden sey en umma ha en haaɗino keenya. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأب الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأب الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه كبيرا أو صغيرا إلى أجله، صغيرا أو كبيرا إلى أجله. ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها. وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. Joomiraawo wi, "Ya ayyuhalladhina amanu, ya onon mu'mini en, iza tadayantum bidaynin, to on ngaɗi mu'amala be nyamaande, ila ajalin, faaku e jisde, musamman innaande, faktubuhu, windeende, wal yaktub baynakum katibun bil adli, windoowo winda hakkunde mooɗon be nanta goonga, wala ya'ba katibun an yaktuba kama allamahu Allahu, windoowo bo to o sala windugo, o winda bana no Allah andini mo. Wala ya'ba katibun an yaktuba kama, falyaktub wal yumlil alladhi alayhi alhaqqu. Falyaktub, o winda, wal yumlil alladhi alayhi alhaqqu. Alladhi alayhi alhaqqu, on mo haqqe woni dow muɗum, falyumlil, fitana windoowo. Wa in kana alladhi alayhi alhaqqu safihan aw da'ifan aw la yastati'u an yumilla huwa, falyumlil waliyuhu bil adli. To haa fitoowo mo haqqe woni dow muɗum, o laatake o johaajo, ko kuma o tampuɗo, ko o waawataa ko o winda ngam laruuji ɗi en bondi keenya ɗo, walo maako hettino caani maako, hanko on fitata windoowo be nanta adilaaku, ko be goonga. Wala ya'ba katibun, falyumlil waliyuhu bil adli. Wastashhidu shahidayni min rijalikum. Ceydine bo ceydu en ɗiɗi nder worɓe mooɗon. Fa in lam yakuna rajulayni fa rajulun wa imra'atayni. To haa on heɓaayi worɓe ɗiɗi bo, nden ka gorko gooto be nanta rewɓe ɗiɗi nder ɓe on yerdata, mimman tardawna min ash-shuhada'i, ɓe on yerdata haa nder ceydu en. An tadilla ihdahuma, no gooto yejjita, fa tuzakkira ihdahuma al-ukhra, gooto siftirina gejjutuɗo. Wala ya'ba shuhada'u idha ma du'u. Hamɓe ceydooɓe to ɓe sala, to ɓe ƴoonaama. Wala tas'amu an taktubuhu kabiran aw saghiran ila ajalihi. To saɓte windugo bo, akdu mon ɗo ɗum pamarum ko ɗum mawɗum fo haa sarti maajum. Wala tas'amu an taktubuhu kabiran aw saghiran ila ajalihi, wa ashhidu idha tabaya'tum. Nden bo to on ngaɗi cogguuji, ceydine yimɓe. Wala yudarra katibun wala shahidun. To windoowo ko ceydoowo o waɗa torra haa windude maako ko ceyda maako. Fa in taf'alu, to on kaɗi ɗum bo, fa innahu, kanjum ɗo, fusuqun bikum. Maana ɗum fasikaare on be maɗa, ɗum aybe mawɗum on. Wattaqullaha, hule Allah, wa yu'allimukumullahu, Jawmiraawo ɗo anndina on. Wallahu, Jawmiraawo, alimun, o annduɗo, bi kulli shay'in, ko ɗume fuu. En fassirino diga fuɗɗoode aayaare man, en wari en waalino haa wastashhidu shahidayni min rijalikum, fa in lam yakuna rajulayni fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada'i an tadilla ihdahuma fa tuzakkira ihdahuma al-ukhra. Haa ɗoɗɗon en waali. En ummiran haa dow, wala ya'ba shuhada'u idha ma du'u. Wala ya'ba shuhada'u idha ma du'u. Hamɓe ceydiiɓe, to haa ɓe ɗaɓɓitaama, en bollino haala windooɓe ka keenya. Wala ya'ba katibun an yaktuba kama allamahu Allahu. Ko woni dow bindoowo ɗon haa dow ceydoowo bo. Kanjum waɗi Jawmiraawo wi, wala ya'ba shuhada'u idha ma du'u. Hamɓe ceydiiɓe, to ɓe ƴoonaama, ware ceyde nyamaande hakkunde waane be waane, ko kuma ware ceyde coggu je nyamaande hakkunde waane be waane, taa ɓe sala. Wala ya'ba shuhada'u idha ma du'u. Taa ɓe sala. Dalila, woɓɓe feere ɗo sala to ɓe ɗaɓɓiti ɓe. Wafotira ɓe ngaɗa coggu. To ɓe ngaɗi coggu, sey ɓe ɗaɓɓita warooɓe ceyda. Ko kuma ɓe ngaɗa nyamaande hakkunde maɓɓe, ɓe ɗaɓɓita warooɓe ceyda. To ɓe ƴooni goɗɗo, goɗɗo sey sala. To woɓɓe ɗo sala dow yiɗaa nastingo hoore muɗum sungulla man. Woɓɓe feere bo dow njoosu be nanta soynde faalugo haqqeeji ɓiɓɓe Aadama gonɗi haa dow julɓe. To kanjum Joomiraawo Sey Umar wi, "Wala yaba shuhada'u idha ma du'u." Hamɓe shaydiɓe ɗo, to ɓe sala warugo shayda to ɓe ɗaɓɓitama. En bollino irin maka Kenya ha windoɓe. En wi kala ha ɓe ɗaɓɓiti goɗɗo wara o shayda fu, dole ma ko o wara o shayda. To wala mo ciki sharɗi shayda, sey hanko. Amma to wodi ɓe woni shaydi, to hanko o wodi ɓe ciki sharɗi, to hanko haɗɗo na wajibi dow maako o wara ba. A'a, to goɗɗo feere, ɗum laati ɗum fardu kifaya on. To woɓɓe feere dari be ma shaydaku ni, to he'ani woɓɓe feere. Joomiraawo wi, "Wala tasamu an taktubuhu kabiran aw saghiran ila ajali." Wala tasamu, to sabte bo, an taktubuhu, no on winda ɗo. Ta sabte windugo. To filu waɗama, filu je salam, ɗum ɓe mbi Kenya. A arta, a waɗa coggu be goɗɗo hunde, a yecca mo tindinore may no nde wa'i, nda no a mari haaje maare, nden a itta ceede a hokka mo. A yi jotta ceede ɗo warti ɗum ɗume, ɗum nyamande on ha dow mo a hokki ceede. Kanko on mo haqqe woni dow muɗum. Ngam an ka a arti a hokki, kanjum on coggu salam, ɗum coggu nyamande on. To haɗɗo, kanjum on Joomiraawo wi sey on waɗa windo hakkunde moɗon. Nden on lora on waɗa shaydu en. Hamɓe shaydu en bo, to ɓe ɗaɓɓitama, to ɓe sala. Onon waɗoɓe abdu je nyamale, ko je filu ɗo, wala yaba shuhada'u idha ma du'u, wala tasamu an taktubuhu saghiran aw kabiran ila ajali. Ta on sabta windugo. Nde go'o, a tawan himɓe laran filu man kayya, ɗum kaza be kaza on. Ɗo kanana sey to min bindi. To kanjum Joomiraawo wiyata ta sabte windugo. Hunde may nde famarde, o fuɗɗiri saghiran haɗɗo. Ko waɗi o fuɗɗiri saghiran? Ngam pamarum himɓe ɓurata yeebugo. Ɓiɓɓe Adama ɗo laara kayya ɗo ka wala no ɗum foti. Ceede seɗɗa on tan. Kanjum Joomiraawo sey fuɗɗiri ɗum ngam himmiɗinaago maajum. Wala tasamu an taktubuhu saghiran aw kabiran, ko kuma nde mawnde. To a yi to ɓe mbima nde famarde ma, ta a acca nde, a sey holli mawnde ka min babi aula. Kanjum waɗi Joomiraawo wi, "Wala tasamu an taktubuhu saghiran aw kabiran ila ajalihi." Winde. A yi mbindundi ka en accino ɗum diga arande ko, diga fal yaktub ko, wal yumlil no. Nden sey o lori o warti haɗɗo. Nde Joomiraawo ɗon wondi haala shaydaku, sey o lori o wi to, ɓe lora ɓe winda. Ta ɓe yawa abdu, ɗum nyamande, ta ɓe yawa abdu cogguji, ɗi laati ɗi cogguji salam. Ɓe mbinda. "Zalikumu aqsatu inda Allahi wa aqwamu lishahadati wa adna alla tartabu." Joomiraawo wi bolwa ɗum ɗo, zalikum bolwa ɗum ɗo aqsatu. Ɗum ɓuri adilaaku hakkunde moɗon ha Allah. Ɗum ɓuri adilaaku. Kalimol aqsatu, ngol hoosama diga isɗu, mo adilaaku, mo al isqaɗu woni masdar muɗum. Na je isɗu mo iktisaɗu woni masdar muɗum. Mana qisɗu ɗo mari mana ɗiɗi ha nder Qur'anu. Ay, wodi ha Joomiraawo holwata haala qisɗu je adilaku, wodi bo ha o holwata qisɗu je toñande. "Wa ammal qasiduna fa kanu li jahannama hadaban." To aqsadu haɗɗo ɗo wolwana je adilaku on, kanjum Joomiraawo wi on winda ɗo, hunde ɗo nde famarde ko nde mawnde fu, aqsadu inda Allahi, kanjum ɗum ɓuri adilaku hakkunde moɗon ha Allah. Nden wa aqwamu lishahadati, ɗum ɓuri bo wallugo. Aqwamu haɗɗo ɓoocugo on, dow lafzuwol mana man, amma modiɓɓe tafsiru wi a awanu, wallugo. Kanjum ɗo ɗum ɓuri wallugo on ha dow shaidaku. Aqsadu inda Allahi aqwamu lishahadati. Kanjum bo ɓuri wallugo ha shaidaku, windugo kenan. Adilaku ha Allah, on waɗi abdu hakkunde moɗon, on windi. To on ngaɗani ko'e mon adilaku ha Allah. Nden to on lori on windi, kanjum ɗo bindi ɗo, kanji bo ɗum ɓuran wallugo shaidu en. E lallay mi shaidi no on windi, no on waɗi no coggu hakkunde moɗon kaza be kaza, lallay nda ɗerewol man. Nden wa adna alla tartabu. Wa adna ɗum ɓuri ɓattugo alla tartabu to on seka. Ngam to haɓɓode nde waɗi haɓɓode, jisde maare juuti, foti yejjutugo nasta. Haɗɗo, modi ɓe sey wurtini dow kujeji tati ɗo. Aqsatu indallahi, aqwamu li shahadati, adna alla tartabu, sey ɓe waddi kujeji tati. Mana ɓe waddi kiitaji goɗɗi feere, ɓe hokki shaidu en. Ɓe mbi tunda Jawmiraawo wi aqsatu indallahi, aqwamu li shahadati, to o haandi haɓɓode to nde waɗete nde, sey ɓe laarana shaidu en ɗo. Ɗume on ɓe laaranta ɓe? Go'o, ɓe waɗa haɓɓode deydey, nde ɗon laaɓi deydey no nde faɗɗiri fu ɓe yejjitatako. Nden bo laata shaidu en ɗo, ɓe laata ɓe wondaaɓe ha nokkuure, ta laata ɓe ɗo ha nokkuure feere. Mana ɓe ɗo wuro wongo feere, haɓɓode bo waɗa waɗo feere, laata nyande ɓe mari haaje maɓɓe fu sey to ɓe ummi ɓe wari. Nden bindol may bo ngol laata bindol ko moyjo ɗo mari nuska, mana njusɓudi ha nder bindol may. Oɗo ɗo mari, oɗo ɗo mari. Ngam ɗume? Kanjum ɗo ɗum riiwan seko. To hunde nde windama, ɗum waɗi kopi go'o, kopi ɗiɗi, kopi tati, to wala no watta goɗɗo canjira. Amma to kopi gotel on ɓe ngaɗi, mana, nuska gotel on waɗama, foti goɗɗo canja. Wala bo dalila no a heftirta o canji. Amma to ɗum waɗi ɗereji tati, ko kuma ɗum waɗi ɗereji nayi, disda e limgal shaidu en. Ko moye ɗo jogi, to akdu man wala no ɗum canjire. Kanjum on Jawmiraawo wi, "Wa anna la tartabu illa an takuna tijaratan hadiratun tudirunaha bainakum, alaysa alaykum junahun alla taktubuha." Jawmiraawo sey ittitini ha haɓɓode ɗo. O wi, "Illa an takuna tijaratan hadiratan." Sey to ɗum laati ɗum filu on yalɗirngu, ko coggu on yalɗirngu. To kanjum on ɓuri ɗuɗugo ha cogguji meɗen enen jotta. A wara ha shaago, a sooda ko boutique, a wara a sooda hunde, wakkatiyel man a hokka ceede, ɓe hokka ma haaje maɗa. Ɗo on wi'ete tijaratun hadiratun. Ko kuma a yaha ha luumo, a wara a ɗo jogi ceede maɗa, a tawan kare bo ha totton. To sey a itta ceede maɗa a hokka, a jaɓa kare. To ha ɗo a wala haaje shaidu, a wala haaje bindirgol. Ngam ɗume? Haɓɓode man nde timmi ha nokkure man. Kanjum Jawmiraawo wi, "Illa an takuna tijaratan hadiratan tudirunaha bainakum." Filu je on tarinta ɗum hakkunde moɗon. On ɗo waɗa idara man. Mana mudawala. Jotta, jotta on. Jotta oɗo waddi kare makko, oɗo bo jotta o soodi. Jango bo lora o fe'a feere faɓɓi, jango bo lora o sooda. Banni, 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 hunde on nde ɗo tara. Ko kuma jotta a soodi ha ɗo, jotta bo on a yahan a naftira be maare. Na ɗum hunde nde wala haaje linyego coggu man ɓaawo man. To irum ɗo, kanjum Jawmiraawo wi, "Tudirunaha bainakum, falaysa alaykum junahun alla taktubuha." Gacce wala dow moɗon, ta on winda. Mana ɗum tijaratun hadiratun on. To a yi ɗuɗɗum cogguji men fu, enen jotta irum maaji on. A umman a yaha shaago ba en mbi, ko a yahan ha kanti, a yaha sooda ko limse ko hunde feere. Anni jotta a mari haaje soodugo, soorowo bo jotta mari haaje soorango ma. To on wala haaje bindol haɗɗo. On wala haaje shaidu en bo haɗɗo. To, amma ayaare yeeso ɗo woodi ko nde wangitinta. "Falaysa alaykum junahun alla taktubuha wa ashhidu iza tabayatum." Ɗo, kanjum on woni juz'u tataɓol ha umrooje. A yi arande, "Ya allazina amanu iza tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubuhu." Ɗon umroore arandere. Nden ɗiɗaɓol bo, "Wastashhidu shahidayni min rijalikum." Ɗon umroore ɗiɗaɓre. Nden, "Wa ashhidu iza tabayatum." "Wa ashhidu iza tabayatum." Ɗo kayre on woni umroore tataɓre. Ko waɗi nde laati umroore tataɓre? Ayi, hatto kam ko en fuɗɗi kiitaaji arande be ɗiɗaɓre fuu, nyamaande ɗon nder coggu man, ko kuma nyamaande man ayni maare. Ko nyamaande on, coggu man on waɗi coggu nyamaande on, ba en mbi salam ɗo. Ko kuma a salaf on, ko qardu on, a wari on a tawi goɗɗo a jaɓi nyamaande ceede ha maako. To ayi ɗo, kanjum on mara haaje bindol be shaidu. To, sey haɗɗo Jawmiraawo wi, to ha tijara hadira tan kam ɗo ka wala gacce. Sey o lori o wi, "Wa ashhidu iza tabayatum." Shaidine to on coggiri. Iza tabayatum, to on coggiri hakkunde moɗon, shaidine himɓe on waɗi coggu. To haɗɗo modiɓɓe goo, sey ɓe lori ɓe senditi ba Kenya. Woɓɓe feere wi to nden ka kala coggu fuu waajibi shaidingo go. Ngam Jawmiraawo wi, "Wa ashhidu iza tabayatum." Tijaratu feere, haɗɗo bay'u feere. Tijaratu, ayi ɗum idara on, hunde nde tarata. Ɗo yirla on, ɗo waɗa circulating. Bay'u bo holli ɗum akdu on, coggu on mangu. To kanjum Jawmiraawo wi, "Wa ashhidu iza tabayatum" ɗo, woɓɓe nder modiɓɓe, nder sahabo en, irin Abdullahi ibn Umara, be nanta Abu Sa'id al-Khudri. Hamɓe ɓe yehi nder tabi'ina en, irin Sa'id ibn al-Musayyib bi'en go, Dahhaku, Mujahidu, Lakhami, Nakha'i. Nden haa nder ɓaawo en, tabiina ɓaawo en, nden Ibnu Jarir Tabari en, hamɓe ɓe pat ɓe yahi dow wa ashhidu ɗo waajibi on, dow wujubu on, waajibi on shaydina. Waajibi on shaydina. Wa ashhidu iza tabayatum, hamɓe dow ɗo ɓe yahiri. Hujja maɓɓe bo, hadisol Annabi sallallahu alaihi wasallama, je o waɗi coggu hakkunde maako be Adda umnu Khalid ibni Hawzata. Nde o soodi, o waɗi coggu man, Annabijo sorani mo maccuɗo. Sey Annabijo waɗi ɓe mbinda, "Bismillahir Rahmanir Rahim. Haza mashtaral Adda umnu Khalid ibni Hawzata min Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Ishtara minhu abdan la da'a wala gha'ilata wala khabisata, bay'ul muslimi lil muslimi." O wi ɗo on, hanko Adda nde Annabijo sorani mo maccuɗo, o soodi, Annabijo waɗi ɓe mbinda, shaydini bo. To sey wi'ata nda coggu je waɗi ɓe mbinda bindol mai, "Bismillahir Rahmanir Rahim." Ɗo kanjum on ko Adda o soodi ha Annabijo sallallahu alaihi wasallam, o soodi maccuɗo jamo, wala rikici ha maako, wala bo coɓe goɗɗum feere ha maako, coggu julɗo be nanta julɗo, ko kuma coggu julɗo soranta julɗo. Kanjum on la da'a wala gha'ilata wala khadi'ata, ko wala khabisata. Coggu julɗo be julɗo. To sey hamɓe, modi ɓe limtinane ɗo, Abdullahi ibn Umar en, be Abu Sa'id al-Khudri en, hamɓe ɓe pat maɓɓe sey ɓe yi dow, to nde ni Annabijo shaydini cogguɗo, to nde bay'u je abdu waɗa pat, dole ɗum shaydina. Mana shaydingo dow wujubu on, kiita mai o hoosi ha ayara ɗo be hadis on ɗo. Amma mutaakhirina irin Imam Malik, Imam Shafi, jam en masabaji nayi ɗo fu, kamɓe ɓe yehi dow, a'a, dow nadbu, dow yiɗeeki on, ba konngol maɓɓe kenya. Kiitaji ɗum rajo ɗe tati pat, hamɓe ha maɓɓe ɓe ɗo fotti ha dow maji, a'a, na waajibi ba, yiɗaama yiɗeeki on. Hamɓe bo sey ɓe ngaddi hadiseji maɓɓe ɗuuɗɗe, ɓe hujjiri cogguji ɗi Annabijo waɗi, Annabijo shaydinay. Nder ma irin cogguji Annabijo waɗi be Jarir ibn Abdullah al-Bajali, ɓe ɗo warta Tabuka, ɓe waddi irin cogguji ɗuɗɗi. Hadiseji ɗuɗɗi, ɓe wi to ɗiɗo pat Annabijo waɗi, ɗum akdu on bo, amma shaydinay ko moyjo. To sey ɓe yehi dow, ase wa ashhidu iza tabayatum ɗo, dow yiɗaama yiɗeeki on. To dow man masaba meɗen Maliki woni, dow man masabaji nayi fu yahi. Dow, a'a, wa ashhidu iza tabayatum ɗum yiɗaama yiɗeeki. To ndey on ɗum yiɗete? Modi ɓe sey siiwi konnguli may ɗiɗi fu, ɓe tawi woodi nde coggu yiɗete, ɗum shaydina, woodi bo nde coggu walaa haaje ɗum shaydina. Ɓe wi to kala akdu, kala coggu ɗum on watta, to yiɗi coggu on haadiran ma, a soran jotta a yoɓan mo. To ni coggu ɗo foti ɗum ɗaɓɓita linyugo yahugo yeeso. Noyi coggu ɗo waɗarama, ko da zamanu juundu on, to ɗum ɗo mari haaje waajibi on mbinda, nden on shaydina bana en watta coggu babe jotta ɗo. Ngam ɗume? Yahugo zamanu to juuti, dalilaji goɗɗi feere fe'an, ɗum maran haaje linyugo. To to ɗum heɓirta ceeda, sey ɓe tefa shaydu en, nden ɓe tefa bindirgol bo, mana akdu man, coggu gaɗa ɗum man. To haɗɗo, amma to coggu on a waran a sooda huunde wakkatiyel man. A dilla no ɗum mawniri pat, to ni haa a maratako haaje majum, jotta a wari a soodan siminti, to yiɗi buhu 100, a wari a soodan kwano, to yiɗi bonduru 50, a waran a sooda wakkatiyel gootel on, a yaha a ɓila. Goɗɗo feere linan no a soodiri kwano man na? Ko an may a loran a mara haaje, a lorta on loron yon fista coggu man a waɗatako. To kanjum on irin maaji ɗo, kanjum no ɗi mawniri pat, ɗi wala haaje sey to min mana yiɗaama yiɗeego on. Wa ashhidu iza tabayatum wala yudarra katibun wala shahid. Jawmiraawo wi katibun windowo, wala shahidun nonnon shaydiɗo, la yudarra, to torra. Bindowo ha bindol maako, woodi no o windirta, o torra ɓe ɓe ɗiɗo fuu, ko o torra gooto. O waawan o ɓedda ha sarti, ko o usta ha sarti. O waawan to ɗum limngal on, sey o ɓedda sifir. Bana yimɓe gomnati ɗo anndi ɗum. Zero gootel a ɓeddata, haaje ma an ka huuɓi ha zero a ɓeddi ɗo. To irin maaji, irin maaji, kanjum Jawmiraawo wiyata, "Wala yudarra katibun wala shahidun." An windowo, to a torra ha bindi maaɗa ɗo. Mana, "Wal yaktub bainakum katibun bil adli," bil haqqi, be goonga. Nden an caydiiɗo, caydoowo, amma to a torra haa caydaaku maaɗa. Mana to a caydan, a cayda be goonga hakkunde ma be Allah, a cayda ko fe'i haa nanta haɓɓoode ɗo. Ta a waawan a ustana goɗɗo, ko a ɓeddana goɗɗo, ko a torra goɗɗo. Kanjum Jawmiraawo wi, "Wala yudarra katibun wala shahid." Nden Jawmiraawo sey haltani ɓe, "Wa in taf'alu fa innahu fusuqun bikum." To bo on waɗi, nayi Jawmiraawo wi ta on ngaɗa. To bo on waɗi, winndoowo waɗi zamba goɗɗum feere, ko caydiiɗo waɗi zamba ngoɗka feere haa caydaaku muuɗum. Jawmiraawo wi, "Fa innahu fusuqun bikum." Fa innahu, ko on ngaɗi ɗo, fusuqun, ɗum aybe mawɗum. Mawnugo aybe man on Jawmiraawo sey soomi ɗum, sooniri ɗum ne ɗum faasikaare. En ɗo anndi kalimawol fisku, kala nyidduɗum pat ngol saawi ɗum. To ni huunde nde nyiddunde ni, to fisku waawan hefta, faasikaare waawan hefta nde. To yiɗi ɗum wolde, to yiɗi ɗum kuugal, to yiɗi ɗum itiqadu, to yiɗi ɗum aqida, ɗum ɗume fuu kalimawol fisku waawan hoosa ngol. Kanjum waɗi Jawmiraawo wi, to ni on waɗi ɗum, to fa innahu fusuqun bikum. Nden ka ɗum faasikaare mooɗon on. Maana on ngaɗi faasikaare. To Allah famnu en. Jawmiraawo sey timminiri aayaare juunde ɗo. O wi, "Wattaqullaha wa yu'allimukumullahu wallahu bi kulli shay'in alim." Jumlaaji tati. "Wattaqullaha", hule Allah. "Wa yu'allimukumullahu", Allah ɗo anndina on. "Wallahu bi kulli shay'in alim." Jawmiraawo ɗo anndi ko ɗume fu. Moodiɓɓe balaaga to wari sey ɓe ƴama, ɗume on waɗi Jawmiraawo tokkitiniri an innde Allah nde tati haa ragare aaya ɗo, haa jumlaaji tati? Kala jumla fu ka mustaqilliya. To a wi "Wattaqullaha" ni, ko moye ɗo anndi ɗume on a mari haaje feere, hulu Allah. "Wa yu'allimukumullahu" bo, ko moye ɗo anndi Allah on anndinta. To a wi "Wallahu bi kulli shay'in alim" bo, en ɗo anndi riyaada Jawmiraawo timminiri aaya ɗuɗɗum be maajum. Maana yimɓe balaaga, kala jumla fu haɗɗo ni jumla mustaqilliya on. Amma ɗume hawti ɗe haa nokkuure woore? To sey ɓe laari geece ɗiɗi, ɓe yi'i aayaare ɗo, ko nde saawi. Kayre ɓuri juutugo haa Qur'aanu fu. Nden ɗo nde waddi haala ɗume? Nde waddi kiita nyamaaleeji be cogguuji. Nden nde waddi kiita winndugo be ceyda'en. Nde ɗo saawi anndal ɗuuɗngal on. Nden nder anndal may Jawmiraawo nde wari timminirgo, sey o haltani yimɓe to waɗay ko o umri ɗo. "Wa in taf'alu fa innahu fusuqun bikum. Wattaqullaha", hule Allah. To a yi to goɗɗo laari siyaaku aayaare man, haa ɗo sey tawa Jawmiraawo haltani ɓe. Nden ko woni haa nder ɗo ɗum anndal on ngal Allah a hertiri ummaatoore Annabiijo sallallahu alaihi wasallam. Bi maana ummaatooje caaliiɗe ɓe heɓay tafsiilu irin kiitaaji ɗo. Sey ummaatoore Allah, Annabiijo. Nden o wi, "Wa yu'allimukumullahu." Haɗɗo moodiɓɓe sey wari hawti, ɓe haɓɓi anndal fuu muuɗum be kulol Allah. Anndal fuu muuɗum be kulol Allah. "Wa yu'allimukumullahu wallahu bi kulli shay'in hakim." Haɗɗo sey ɓe mbi, mo goɗɗo anndini ma ɗo annda. Goɗɗo waawan o huufa ɓinngel, o ɗo fita ngel, o ɗo janngina ngel, haa ngel annda, haa ngel yotta haa o mari haaje. To hakkilay ma haa ngel ɓura mo. E noy mo Allah anndini bo? To haɗɗo sey ɓe mbi irin annde ɗe en passiri nyalawmaaje caaliiɗe, annde ɗon geɓe feere feere. Ɗon nder anndal Allah hokkata goɗɗo o kulol Allah, ko to o huli Allah, Allah ɗo hokka mo anndal, ko o janngay anndal Furqaanu. "Ya ayyuhallazina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan." Anndal Furqaanu, huunde on Allah hoosata sakkina ɓernde maaɗa. A anndi goonga be fewre. A anndi boɗɗum be kalluɗum. Kanjum ɗo Allah loowan ɗum haa ɓernde maaɗa on. To huunde nde wonde a yii nde ni, sey a nana nde nde wonde, a jaɓi. Walaa bo ko sottinta dow nde wonde ɗo. To ɓe ƴami ma ɗume huunde de bo a annda. Amma ni an ka a ɗo laɓɓini haa yonki maaɗa huunde ɗo nde wonde. To huunde nde wooɗay bo, ɗo bo a nanan haa yonki maaɗa nde wooɗay, a jaɓay nde. Goɗɗo sottina ma nde wooɗay ɗo bo waɗataako. To ɓe ƴami ma ɗume on woni hujja ma bo a annda. To ɗo, kanjum on anndal Furqaanu, kangal Allah sakkinan ngal haa ɓernde maaɗa on, a janngi ko a janngay fuu. Amma ngal ɗo yayna, ɗum ɗo ɓura yaynugo to goɗɗo janngi. Ndaa a janngi, a tokki anndal kasbu, a tokki laawol anndal haa a yotti, nden Allah wari sakkini Furqaanu haa maaɗa, to anndal ma laatan feere nder annde yimɓe, Allah waɗu en nder maɓɓe. Kanjum waɗi Jawmiraawo wi, "Fattaqullaha wa yu'allimukumullahu, wallahu bi kulli shay'in alim." Jawmiraawo o anndi ko ɗume, na'am. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم. وإن كنتم على سفر فلم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، فمن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم. Jawmiraawo wi'i, "Wa in kuntum," to on laatake, "ala safarin," on ɗon dow jahaangal, "wa lam tajidu," on keɓaay, "katiban," winndoowo, "farihanun," nden kam jinginaaji, "maqbudatun," tammbaaɗi. "Fa in amina ba'dukum ba'dan," to boo yoga mooɗon holɗini yoga, "falyu'addi alladhi tumina amanatahu," hoolaaɓe ɗo ɓe kokka amaana ka ɓe koolaa haa dow muuɗum. "Walyattaqillaha," o hula Allah, "rabbahu," jawmiiko. "Wala taktumu shahada," to on cuuɗa shaydaaku. "Wa man yaktumha," to boo goɗɗo suuɗi shaydaaku, "fa innahu," hanko ɗo, "athimun qalbuhu," ɓernde maako nde zumbi, nde waɗi aybe. "Wallahu," Jawmiraawo, "bi kulli shay'in," kala huunde fuu, "alimun," o annduɗo. Aayaare ɗo, kayre on wari timmitini aayaare nde en timmini haala nyamaande be cogguuji salam. Jawmiraawo wi'i, "Wa in kuntum ala safarin." Ayi, o wi'ino, "Ya ayyuhallazina amanu iza tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubuhu." To ni on ngaɗan mu'amala be nyamaande ko cogguuji ɗi salam, ko nyamaande man aynu maare winde, shaydine bo. To sey aayaare ɗo bo nde wi'i, "Wa in kuntum ala safarin." To bo on ɗo dow jahaangal. "Wa lam tajidu katiban." On heɓaayi mo windata. Ayi, hamɓe Araɓɓe, en wi'i filuuji maɓɓe ɓurna fuu ɗum jahaale on. A tawan ɓe ummi ɓe dilli Sham, ko ɓe ummi ɓe dilli leddi Iraqi, ko ɓe dilli leddi Yaman, ko ɓe dilli nanta haa hududu Farisa to, haa Hiyara. Ɓe dilli totton. E noy to on ɗo haa jahaangal? "Wa in kuntum ala safarin falam tajidu katiban," on heɓay windoowo. Jotta kam on ngaɗi abdu hakkunde mooɗon je coggu, nden bo on heɓaay mo windanta on. Jawmiraawo sey wi'i, "Farihanun maqbudatun." Kalimol rihanu, kanjum on ɓe mbi'ata jingina. Jingina, a waɗan coggu hakkunde ma be goɗɗo. Sey ɗume on darata darnde, lallay on waɗi coggu ɗo, sey a hoosa huunde maaɗa a hokka mo, nde laata nde jingina. An bo a hoosa haaje maaɗa haa maako a dilla. Nyannde a wartirani mo haaje maaɗa, kuje ɗo, abdu mooɗon, haɓɓoode mooɗon, a wartiri ceede man, sey a jaɓa huunde maaɗa. Kalimol rihanu, ɗum jam'u rahanin on. Rahanin. Woɓɓe nder moodiɓɓe, nder qurra'u'en, qurra'u'en fuu muuɗum haɗɗo ɓe janngiri farihanun, sey Ibnu Kasir be Abu Amr ibn al-Ala al-Basri. Hamɓe ɓe ɗiɗi, hamɓe ɓe janngiri faruhunun. Faruhunun. To ruhunun ɗum lunga on, haa maɓɓe aramnde, rahanun ma ɗum lunga on. Amma to a nani ɓe wi'i ma ruhunu, ko rahanu fuu, ɗum jingina on. Sey dai woɓɓe feere ɗo sendita. To a rihanu, innde maare on. Ruhunu bo huunde jinginaande man. Ay pat maanaaji may ɗo ɓattindiri. Kanjum yimooɓe ɓe Asha yimata, o wi'ata, "Fawadda'atha bi ruhunin la fikaka lahu inda liqa'i fa amsa ruhnu qad ghalika." Fawadda'atha bi ruhunin la fikaka lahu inda, na binga yimi ngol. Zuhairu. Fawadda'aha bi ruhunin la fikaka lahu inda al-firaqi fa amsa ruhnu qad ghalika. O jaɓɓitiri mo be nanta jingina. Jingina ma bo mo o fotay o sendira. Famsar ruhnu qad ngalika. To ɗume on mana ngalika? Kamɓe ɓe ɗo waɗa ngalqur ruhni. On ngaadi nyamaande be goɗɗo. O hokki ma ceede, an bo a hoosi jingina a hokki mo. To sarti waɗi a wartiray ni, to o marti huunde man. Ɗum laati nder al'ada maɓɓe, al'ada ɓe. Rihanu, enen ɗum ɗuɗay waɗugo ɗum jotta, ko da yake bankiji ɗo waɗa, kanjum ɓe mbiyata collateral. En bolwi haala may, nyalamaje caliɗe. Rihanu, Annabi sallallahu alaihi wasallam o waɗi, en andi hadisol cahingol Sahihul Bukhari. Ngol ɗo wiya, "Tuwuffiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa dir'uhu marhunatun inda yahudiyyin." Annabi sallallahu alaihi wasallam o eggiti, o acci duniyaaru, sulkeeri maako ɗon jingina ha Yahudujo. Hadisol may no ngol wari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ha nder nyawu maako, ko nyalɗe ragare nyamdu famɗiti ha saare maako. Nden sey o leli Yahudujo ɗon filoowo ha nder Madina. Inde maako Abu Shahmata. Kanko Yahudujo man, o ɗo fila nyamdu on. Sey Annabijo leli jaɓi nyamaande sha'iruri ha maako. Woɓɓe mbi tasa 20, woɓɓe mbi tasa 30, woɓɓe mbi tasa 40, amma tasa 30 kanjum ɓuri sa'ago ha riwaya man. O hokki kam, amma sey o wolwi haalaji. O wi oɗo ɗo jotta o wi o jaɓi nyamaande ha am. O yiɗi o dillira be ceede am tan dey. Inna Muhammadan yuridu an yadhhaba bi mali. Ay, Annabijo yiɗi dillida be ceede maako. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Laqad kazaba, wa inni la aminun fil ardi, aminun fis samai. Wallahi la in i'tamanani la uaddiyanna. Izhabu ilayhi bidir'i." Nde Annabijo nani kalimol je o wi, Annabijo wi o fewi. Min ɗo mi koolaaɗo ha leddi, mi koolaaɗo ha asama. Won ɗo o yerdino hoolaare am, o andi mi hokkitan mo. Amma hoose sulkeeri am yarane mo. To ɗo ɗo ɓe hoosi sulkeeri maako, Annabijo, ɓe yarani Yahudujo man. Kayri on Annabijo eggiti, yoɓay nyamdu man, sulkeeri may ɗo ha maako. To a yi ha ɗo rihanu ɗo waɗe. Annabijo sallallahu alaihi wasallam waɗi, ɗum dagi ɗum ha shari'a. To ha ɗo, aare ɗo wi, "Fa rihanun maqdudatun." Sey laata to ha windowo wala, nden ka sey on ngaɗa jingina, jinginaji bo tambaaɗi. Maqbudatun ha ɗo, mana doole wakkatiyel a hokkata, an bo a jaɓa. Mana a hokki mo ceede, a jaɓa huunde jingina man, an bo a siga maɗa. To ha ɗo modi ɓe wiyata sey ɓe senditi. Woɓɓe mbi to ha a wari a waɗi irtihanu be goɗɗo, on bolli haala nyamaande nden jingina ɗon, a hokkay mo jingina man, a fotay a hokka mo huunde, mana a fotay a jaɓa ko on wolli ɗo sey to a waddani mo jingina man. Woɓɓe wi a'a, dagi a jaɓa diga ɓaawo a waddana mo. Amma nder Imam Malik, kanko o ɓuri sattingo, maqbubatan ɗo, a warda be jingina maɗa ha a jaɓata nyamaande. A jaɓa nyamaande, a siga jingina maɗa. To amma kiitaji ɗo ɗi fuu maaje, aya yeeso ɗo ɗo waɗana en bayani. Farihanun maqbudatun. Fa in amina ba'dukum ba'da. E noy to yoga moɗon hooli yoga? Haɗɗo kanjum waɗi masabaji nayi fu fotti windugo ha filo. To on waɗi coggu ko nyamaande, ɗum yiɗaama yiɗeeki on, na ɗum waajibi ba. Nonnon waɗugo ceydaaku, ɗum yiɗaama yiɗeeki on, na waajibi ba. Nonnon to on waɗi ceggu yalɗirngu, on saydina, kanjum ɗum yiɗaama yiɗeego on, na waajibi ba. Ngam dalila Jawmiraawo vi, "Fa in amina ba'dukum ba'dan." To yoga moɗon hooli yoga. To ni ha hoolaare ɗon, kujeji ɗo ɗi pat maaji ɗi wala haaje. Wala haaje bindol, wala haaje waɗugo ceyda, wala haaje ceydingo, to bindol be ceyda heɓaaka, wala haaje jingina. Fa in amina ba'dukum ba'dan. To yoga moɗon hooli yoga. Mana woɓɓe moɗon hooli, to hoolaare ɗon ni, mo a soodata ɗon yardi ma, ko mo a jaɓata nyamaande ha maako, o ɗon yardi ma, an a ɗon yardi mo, to on wala haaje kujeji ɗo ɗi fuu maaji. Amma Jawmiraawo sey umri ma, "Falyuwaddi alladhi tumina amanatahu." Fa in amina ba'dukum ba'dan. To ni yoga moɗon hooli yoga, to nden ka hoolaaɓe ɗo, ɓe hokka amaana maɓɓe. Jawmiraawo sattini haɗɗo. Ko waɗi goɗɗo ɗo o hooli ma? Ngam o ɗo andi a nyamata mo. Jotta useni fu woodi mo o ɗo andi to o hokki ceede maako ɗe wurtata, nden o hokka nyamaande man. Ko kuma a ɗo andi a soranan goɗɗo be nyamaande. Amma bo fa ceede ɗo ɗe wurtana, ɗe wurtata na, a anda a jaɓana waɗa coggu man. To a seeto haa a yerdi a hokki goɗɗo nyamaande, ko a soorani mo coggu nyamaande, a arti a yerdi mo hanko ɗo, a andi o nyamata ma. Kanjum waɗi Jawmiraawo sey haltani mi haɗɗo. Fal yuwaddi allazi tumina. Jawmiraawo sey wiyata to, onon hoolaaɓe ɗo, on hokka amana moɗon. Haɗɗo hadisowol ɗo ɗo wi'a, Annabiijo sallallahu alaihi wasallam ɗo wi'a, "Man utumina falyuwaddi amanatahu, wa man khana fala yakhun, wa man khana alayhi fala yakhun." Annabiijo ɗo wi'a haɗɗo, to goɗɗo o hoolaama, to o ta o jaɓa hoolaare ɗo nde jippa. Na yimɓe yerdi mo na, to o yerda ɗo ta o jaɓa ka jippa. Kala mo yerdi ma ɗo fuu, cikan mo yerda ɗo. Ko o tammata maɗa ɗo, tawan mo nonnon haɓo a gonɗina ɗum. Amma to goɗɗo zambi ma, faman khanaka fala takhunhu. Man utumina falyuwaddi amanatahu, wa man khanaka fala takhunhu. To goɗɗo hooli ma, hokku mo yerda ma ɗo. Mana hoolaare ɗo, a cikana mo nde. To bo goɗɗo zambi ma an, to ta jaɓu zambugo mo. To nane ma nder Makarimul Akhlaqi Qur'anu, ko ndey ɗo wi'a muminijo laatan o ɗo mari yadu ɗula. Ha ɓe munyanay mo fuu, to ni o muminijo be goonga, hanko o munyan. Ha ɓe zambi mo fuu, hanko to ni o muminijo be goonga, o zambata. Ha ɓe yerdi mo pat bo, hanko to o muminijo be goonga, o timminan yerda ɗo. Kanjum Jawmiraawo wiyata, "Fa in amina ba'dukum ba'dan." Haɗɗo kanjum jam en masabaji. Nde ɓe laari kitaaji ɗo ɗi tati pat, woodi ha Jawmiraawo wi, "Fa in amina ba'dukum ba'dan." To ne, to ha woyata ɗo, ɗume on haaje windugo man? Ɗume on haaje shaydingo man? Ɗume on haaje windugo? Wala haaje to hoolaare ɗon. Ngam man ko hoolaaɗo fuu, o hokka amaana maako. To sey mana wiiɓe a'a, windugo je waajibi on, sheyda ɗum waajibi on, sheydingo ɗum waajibi on, to ɗum heɓaaka bo, jingina waɗe, hamɓe sey ɓe nyobbi kiitaaji ɗiya to, ɓe mbi ayaare to feere, ayaare ɗo bo feere. Ayaare ɗo, nde ɗo wolwana jahangal on tan. Ngam man, fa in amina ba'dukum ba'dan ɗo, haala rahnu on tan. Ɓeya to bo ɓe mbi a'a, kiitaaji ayaaji man pat goonga. To kanjum enen en ɗo dow masaba meɗen, masaba Maliki ɓe mbolwata ko nde, en ɗo dow ni enen. Fa in amina ba'dukum ba'dan. To yoga mon hooli yoga ni, falyuwaddi alladhi tumina amanatahu. Hoolaaɓe, ɓe hokka amana maako, amana maɓɓe. Walyattaqillaha rabba. Jawmiraawo wi, hanko hoolaaɗo ɗo, o hula Allah. Moy on Allah ɗo? Jawmiiko. O anda Allah on mari mo. O hula Allah. Amana ka ɓe tammi ha maako ɗo, ɓe tawa ka. Ɓe mbi, hoɗi Jawmiraawo holliri, falyuwaddi alladhi tumina amanatahu haɗɗo. Amanatahu ɗo, ɓe feere nder nyamaande on. Fasir, nda bo ɓe tafsir ɓe wi, amanatahu ɗo ɗum nyamaande on. Amma Jawmiraawo sey ƴami ka, ɗume on waɗi nyamaande ɗo? Jawmiraawo wi nde amana. Sey moɗi ɓe laari, ɓe tawi kalimawol amana ngol ɗo mari tedduɗum ha ɓernde ɓii Adama. To ɓe wi ma amana ni, a tawan ɓernde maɗa ɗo hultiri. Ko da yake ɗo zamanu maɓɓe fa. Zamanu meɗen jotta kam, bana wolwoɓe wolwata. Ɓe ɗon wi'a to ɓe mbi ma nda amana ni, bana nda a nyama on. To goɗɗo wi ma nda jogu amana ni, bana o wi ma nda jogu a nyama. Ngam kulol, famɗutugo kulol Allah, Allah reenu en. Amin. Ay, kalimol amana ngol teddan ha ɓernde, kanjum waɗi Jawmiraawo wi, "Falyuwaddi alladhi tumina amanatahu." Hoolaaɓe ɗo, ɓe hokka amana maɓɓe. Walyattaqillaha rabba. Nden bo, hanko hoolaaɗo, to ni a andi a hoolaama, to hulu Allah jawmiiko maɗa. Mana ko a numi a waɗan zamba feere, ko a numi a waɗan hunde feere, hulu Allah, andu Allah ɗo laara ma, Allah wawan nangira ma be ɓandu. Wala taktumu shahada. Taa cuuɗe ceedaaku bo. Ɗon bo Jawmiraawo waddi umrooje ɗo, ɗe ɗo tokkindiri. Fa in amina ba'dukum ba'dan falyuwaddi alladhi tumina amanatahu walyattaqillaha rabbahu wala taktumu shahada. Haɗɗo ma kiitaaji tati. Bana en sali ha ayana to kiitaaji tati, aqsatu inda Allahi, aqwamu lishahadati, adna an la tartabu. Haɗɗo bo Jawmiraawo waddi kiitaaji tati ɗo tokkindiri. Falyuwaddi alladhi tumina amanatahu walyattaqillaha rabbahu wala taktumu shahada. Hoolaaɗo, o hoolaama on waɗi o hokka nyamaande, ngam man o hokkita nyamaande ɗo. O anda bo ɗum amana on dow maako. Nden o hula Allah, caydiiɗo, kañum ma ko woni dow maako, Ko o shaydi ɗo, o hula Allah ha majum, ta bo o nyukkina shayda. To ko waɗi Jawmiraawo wi, "Wala taktumu shahada" ha ɗo? Woɓɓe feere dalilaji ɗo waɗa. Ɓe ɗo andi hunde lamne, ko ɓe shaydino shaydaku laɓɗum. Nden to ɓe ɗaɓɓiti ɓe, ɓe wara ɓe shayda, sey ɓe nyukkina, ɓe sala. To nyukkingo ha ɗo ɗum nyamugo amana on. Kanjum waɗi Jawmiraawo wi, "Wala taktumu shahada." Ta suuɗe shaydaku. To ha suuɗugo ɗo, Jawmiraawo sey ɓeddi wangingo, "Wa man yaktumha fa innahu athimun qalbu." "Wa man yaktumha." To bo goɗɗo o suuɗi shaydaku, ɓaawo ɗo andi, Jawmiraawo wi, "Fa innahu athimun qalbu." Fa innahu, hanko ɗo, asimun. Qalbuhu kanjum on woni fa'ili. Sey Jawmiraawo artiri asimu. Ay asimun qalbuhu. Ɓernde maako ɗo nde zunubi. Ɗume on waɗi Jawmiraawo herti ɓernde ha wolloygo waɗɗo? En ɗo andi zunuba ɗum kuugal terɗe on. Amma nden Jawmiraawo wolwini haala ɓernde haɗɗo. To ɓe mbi ko waɗi Jawmiraawo wolwi haala ɓernde ha nokkure ɗo, ko ɗume muɗum ha ɓernde man woni. Nden nder wonugo ko ɗume ha ɓernde ɗo ɗon suuɗugo sheydaku. A ɗo andi sheydaku, an tan andi ha nder ɓernde maɗa. Nden a nyukkini, a sali wollugo. To ɓernde ma nyukkinde ɗo, kayre on Jawmiraawo wolwani, wi ɓernde ma ɗo nde zunbi, nde nde nyukkini sheydaku ɗo. Nden en ɗo andi ha Islama ɓernde on milakul amri. Kala ko ɗume fu ha ɓernde ɗo woni. Goɗɗo to o waɗan aybe, na way o waɗan aybe o anda ba. A'a, aybe ɗo seto jooɗi ha ɓernde maako, sheyɗanu horhorti ha nder maare, hokkiti ɓernde umurni, ha ɓernde go jaɓi, gasni nden yotta waɗugo hunde man. Kanjum waɗi Jawmiraawo, nde ɓernde on tata hukmu. To kanjum on Jawmiraawo sey wolwini ɓernde man. Kanjum jawmu Burda wi'ete en, "Wala tudi minhuma qalban, fala tudi minhuma kasman wala hakaman, fa anta ta'rifu kaydal kasmi wal hakami." Moy on kasmu? Hanko on sheyɗanu. Moy on hakam bo? Hanjum woni ɓernde. Sheyɗanu waran wadda hujjaji muɗum be jo kanjum, "Waɗu kaza, waɗu kaza, ta yeccu, to a yecci kaza, kaza, kaza," waɗa ka lowgo ɗum ha ɓernde maɗa. Amma ɓernde on tata kiita, sey to nde yi fottani nde, sey nde ta'a kiita. Kay ɗon e kanjum Jawmiraawo wi, kanjum jawmu Burda, o wi, "Wala tudi minhuma khasman wala hakaman, fa anta ta'rifu kaydal khasmi wal hakami." Nden ɗo on waddata hadisol Annabijo sallallahu alaihi wasallam, ha o wiyata, "Ala inna fil jasadi mubghatan, fa iza salahat ko saluhat, salaha al jasadu kulluhu, wa iza fasadat ko fasudat, fasada al jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalbu." O wi ande, woodi tayre nde ɗon ha nder ɓandu ɓi Adama. Tayre ɗo, to nde wooɗi, ɓandu ndu fuu maaru ndu wooɗi. To bo tayre ɗo, nde wonni, ɓandu ndu fuu maare, ndu fuu maaru ndu wonni. Ala nane paame. Wa hiya al qalbu, tayre man kayre woni ɓernde. En bolino seɗɗa haala ɓernde. En wi Allah nder hikima maako, o tagi ɓernde ɓe Adama, sey o waɗi irtibaɗu kujeji ɗiɗi pat ha maare woni. Mulku be malakutu fuu ha ɓernde man woni. Mana ko laarani cani duniyaaru ɗo jongiti ha ɓernde, ko laarani cani lahira, kanjum ma ɗo jongiti ha ɓernde. Mana ɓernde ɗum markas on, senta ko ɗume je ɓi Adama, pirlite maako duniyaaru be lahira fuu. Kanjum mawnugo ɓernde Jawmiraawo nde o wolwata fuu, ɓernde ɓi Adama o wolwanta. To o wari wolwugo haala jeyaaɓe Allah, sey o wolwa ɓernde maɓɓe. Wa qulubuhum wajilatun. Wa qulubuhum wajilatun. Ɓerɗe maɓɓe kultoriɗe. Ayi ɗum cani lahira on. To kanjum ɓernde kanjum on woni senta ha ɓi Adama, kanjum on woni duniyaaru maako, kanjum on woni lahira maako. Nden kala tasarrufu maako fuu nabi'un an qalbihi, kala pirlitte maako fuu ha ɓernde ɗo woni. Ko o yiɗata ha ɓernde ɗo woni, ko o wanyata ha ɓernde ɗo woni, ko o huwata fuu ha ɓernde ɗo woni. Kanjum to a yi kuugal ngal waɗi tajalli ha ɓandu ɓi Adama, ngal arti ngal waɗi tamakkunu ha nder ɓernde maako. Mana kono ko a yi wangi ha terɗe maako, ko wangi ha ɗemngal maako fuu, ko ha tasarrufu maako, ko haal maako fuu, arti waɗi tamakkunu ha ɓernde maako. To ɗum waɗay tamakkunu ha ɓernde maako, wala ɗum waɗi tasarrufu. Kanjum waɗi Jawmiraawo to o wari wolwango, ɓernde man o wolwanta. Ngam kayre on milakul amri, kayre on mari ko ɗume fuu. Kanjum Jawmiraawo nde wari wolwugo haa ɗo haala maɓɓe, so o wi noy? "Wa man yaktumha fa innahu asimun qalbuhu." To ni goɗɗo o nyukkini shaydaaku ɗo, o annda fa ɓernde maako. Inna, Jawmiraawo waɗi, fa innahu asimun qalbuhu. Jawmiraawo sembiɗini ka, o waddi tawkiidi. O annda ɓernde maako ɗo nde zunbi, maana nde rondi aybe mawɗum, Allah reenay. Wallahu, Jawmiraawo, alimun, o annduɗo, bima ta'maluna, ɗum ko on huwata. Ay kala aayaare fuu, a tawan ragare maare ɗon waɗa talhiisu ko nde waddi fuu muuɗum. Kala aayaare fuu a tawan ragare maare on waddata talhiisu ko nde waddi fuu. Bi maana, deydey ko aayaare ɗo nde umri, a tawan ragare man ɗo, ɗo timmitina aayaare man. Jawmiraawo nde wolwi haɗɗo ɗum kuuɗe ɓernde on o wolwi. Ayi o arti o wolwani en haala nyamaande. O wi, "Wattaqullaha wa yu'allimukumullahu wallahu bi kulli shay'in alim." Nden o ɗon waddi haala jingina. Nden o haltani yimɓe hakkilina amaana, joga ka, ta nyukkina ka, ta nyaama ka. Nden so o wiyata Allah fa ɗo andi ko ɗume fuu. Mana wala ko wirnorta Allah ha pirlitte meɗen ɗe fuu maaje. Wala ko wirnorta Allah ha cani nyamaale meɗen. Wala ko wirnorta Allah bo ha cani cogguji meɗen. Wala ko wirnirta Allah ha cani sheydakuji meɗen. To haɗɗo ba en bolwi ka nyalawmaje caliɗe ko kenya be kenya fuu. Kanjum waɗi shari'a waɗi ha luuɓe waɗete pat ko ha cogguji waɗete pat ɓe ngaɗa shaidu en bo ɗon. En wi nder dawlaji irum dawla Andalus waɗi ɗum. Be nanta dawla Fatimiya hamɓe ma ɓe ngaɗi ɗum. Nden yimɓe Tunus waɗi ɗum. Mangariba fuu kusan ɓe ɗo huuda dow banni, ɗo kadi diga zamanuji ha waddi hande. Kala ha cogguji waɗete pat a tawan shaidaku ɗon. To haɗɗo haala man banni Jawmiraawo timminiri ka, amma aayaare waroore kayre on timmitinta kiitaaji man ɗi fuu maaji. Na'am, lillahi. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. Jawmiraawo wi, "Ma fi samawati, ɗum ko woni ha asama, wa ma fil ardi, ɗum ko woni ha leddi fu, lillahi, Allah ɗum woodani. Fa in tubdu, to on wangini, ma fi anfusikum, ko woni ha nder yonkiji moɗon, haala cogguji e nyamaale e sheydaku, aw tukfuhu, ko kuma on suuɗi ɗum, yuhasibkum bihi Llahu, Jawmiraawo horsitiran on be maajum. O yaghfir, o yaafa, liman yasha'u, ɓe o muuyani, wa yu'adhib, o yangita, man yasha'u, ɓe o muuyi. Wallahu, Jawmiraawo, qadirun, o timma bawɗejo, ala kulli shay'in, dow kala huunde fu. Aayaare ɗo nde wari, nde ɗon mooɓi talhiisu suurawol Bakara man fuu, diga fuɗɗoode haa timmoode. Nden nde ɗon mooɓi kiitaaji garɗi haa nder Qur'aanu fuu. Nden nde ɗon mooɓi kiitaaji ɗi terɗe huwata be ko ɓernde suuɗata fuu. Kanjum sahaabu'en ɓe mbi'i walaa aayaare saatani ɓe yotti aayaare nde ɗo ɗo. Abdullahi ibn Umar o wi'ata, nde aayaare ɗo jippi, sahaabu'en Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗi ka wookugo. Ɓe ɗon mbi'a, nde ni Jawmiraawo wi, "Fa in tubdu ma fi anfusikum aw tukfuhu yuhasibkum bihi Llahu." To ni on wangini ko woni haa nder yonkiji moɗon, ko on suuɗi ɗum fu, Allah horsitan on be maajum. Jawmiraawo wi, "Lillahi ma fi samawati wal ard." Ko woni haa asamanji be ko woni haa leddi fuu, moy mari ɗum? Allah mari ɗum. O ɗo wolwana muumini'en. Ko waɗi o wolwanta ɓe? A maran huunde nde wirna haa anndal maaɗa na? Nde wirnataako. A ɗo mari saare maaɗa. To ɓe mbi saare maaɗa ɗo, a tefan ɗaɓɓutugo haa nde woni na? A ɗo anndi haa nde woni. A ɗo mari leeso maaɗa. To ɓe ƴami ma leeso maaɗa ɗo, a ɗaɓɓitan haa nde woni na? A ɗo anndi. Ɓe ƴoonana ma huunde nde a mari milkan kamilan, sey a tawa nde ɗo yalɗiri haa nder kiyanu maaɗa. Aɗa anndi pirlitte maajum. Hatta to goɗɗo wi fotfottiran dow huunde, a wi'a mo, "Min mari dey hey." Ko a yeccatam? Min mari huunde, a wi'a a yeccatam no nde wa'i. To ay timmudugo anndal ɗon haa marugo huunde. To Jawmiraawo o arti o wi en, "Wallahu bi kulli shay'in alimin" arande. O ɗo o wi, "Wallahu bima ta'maluna alimun." O ɗo o wi, "Wallahu bi kulli shay'in alim." Nden a laara aayaje kiita ɗo fuu, "Wallahu bima ta'maluna basirun, wallahu bima ta'maluna khabirun, wallahu bima ta'maluna alimun." Ni o timminirɗe. Ɗum pat ɗum ɗo sappi dow anndal. Sey haa o mooɓana ma ɗiɗi fuu maaji, sey o wi, "Lillahi ma fi samawati wal ard." Ko woni haa dow asamanji, be je leddi fuu je Allah. To ni huunde nde ɗon haa Allah, Allah ɗo anndi nde be kiyanu maare, be joonde maare no nde woni fuu, nde wirnata ko haa anndal Allah, ko dama ƴangoytere. Nden huunde wirnata huunde haa anndal Allah. Kanjum waɗi o wi ma, a annda hanko on mari asama be leddi fuu. Huunde no nde famɗiri pat, o ɗo anndi nde. Aya fasirta aya. Ayare Suratul Furqani to, "Wa ma takunu fi sha'nin, wa ma tatlu minhu min Qur'anin, wa la ta'maluna min amalin illa kunna alaykum shuhudan iz tufiduna fihi, wa ma ya'zubu an rabbika min misqali dharratin fil ardi wa la fis sama'i, wa la asghara min zalika, wa la akbara illa fi kitabin mubin." To wakkati timmi, jango en fuɗɗitoran diga ayare "Lillahi ma fi samawati wal ardi", nden to wakkati acci en, en heɓa en surna surol Baqara. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Na.